weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni hato ñoro masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal cimtola wonan ɗiɗo hen lebbi jeegom 2024 ko fate banggue cocaine jaggade nder leydi ndi sénégal kala yettima ujunere e temedde nayyi e sappo e tati kilo taw ko cocaine 5,9 milliard ko preje faux billet ken wona ujunere e temedere capanɗe 5,5 kilo taw ko huuɗo bonko ko kame médicament ji contrefaçon kewɗi no fewi hakkude Thiès Kolda kame Ziguinchor hato Fatick kala to leydi Mauritanie hanki jamma sanga 21h ko nden kay ko fate banggue internet kuppi e nder leydi ndi kala ha subaka hande o jeyno sababu wonande ko ɓoggi cawɗi internet giwoji toon to Europe ko ɗin daño caɗele faade leydi Mauritanie hewɓe hanki taw tappi téléphone ngaji men cikkanno yata wona hen caɗele goni haade mabɓe andude ko coupure général e nder gendi leydi ndi kala to leydi Mali golle ko fate banggue banque e neldiri haalisaji kame tirogol kala dartima jeeyi sababu ngol dartugol ko syndicat heedanɓe oɗon fannu kolliti balɗe tati hofgo juuɗe fuɗɗima ñalawma hande o ha aset padre henno jeeyi sababu ko nanggal neɗɗo mabɓe biteɗo Hammadouna Babé kolliti on accitede on nde accite ko ɓuuri yawde e yaccade kabruji men to leydi Guinée Conakry Sellu Dalen Diallo ko goto e wonande dawriyankoɓe gendi leydi Guinée hanki e jayde France 24 o holliti wonande nguɗo hen laamu diñigu yiiɗa artide laamugu e juuɗe civil en peeje kala men mbaɗa haaɓe mbawa ittude ɓeɗon kabruji men manen ha to Côte d'Ivoire Bénin ma en jaa ha to Soudan kame Burkina Faso Maroc ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo wullade dendagal bandiraɓe julɓe kala Moussa Baydi Kane to Dakar Alhaji Siré Ousmane Kane to Dakar Alhaji Amadou Siré Kane to Koɓɓillo Yahya Hamidou Kane to Koɓɓillo Fadimata Aminata Kane ko joom suudu mum dottiɗo Mamadou Diop e galle mum toon to Taylanda Bangkok ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe Koɓɓillo naɓe e ko taari Koɓɓillo kala aɓe ngullo dendagal Bangkok naɓe kala ɗum ko jaltugol aduna biyetenoɗo Hamidou Siré Kane yalti aduna ko wendogo hande alhamis o to Dakar o jogori wiroyede noon ko toon to Koɓɓillo kanko wonno président amical Sénégal naɓe tawiteɓe to Taylanda ɗum noon o ardinoma ngal cetala duuɓi kewɗi no fewi wonande kay ɓen Sénégal naɓe wurɓe toon to Taylanda kala ene goya oɗo henna gorkajo gam darde mum e moƴƴere mum kala e sifa neɗɗago mum kanko no way yalteduna ko Dakar kono jogori wiroyede ko toon to cuuɗi men Koɓɓillo jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Dieng nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko Mamadou Diop e galle mum guila toon to Taylanda Bangkok onon finoɓe to Silla Worgo Silla Rewo Sinthiane Demba Salif Ba Sinthiou Boumaga Gababi Beelinaɓe jofanen kala e ko taari ɗum kala caɗele mon gasi ha laaɓi gayni caɗele moɗon ko Demba Huudu Tall e Ali Huudu Tall taw koye ballal fuuroji mburu ɗi président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka on fuur mburu noon naati ɗo Silla Worgo ɗo ko fuur mburu piyowo mburu moƴƴo dahmuɗo jafɗo belɗo ƴakkude e kala sifa mbadi no jiɗirɗa kala
ko fuur bawɗo fiyandema mburu e kala waktu mo jiɗɗa soye yangue gonɗa soye inde gonɗa soye ziyara soye ɓaral soye 72 heures walla ko galle ma jiɗɗa wadde commande sa jokkodire Ali Hudu Tall kala ko jiɗɗa hen maw addane ha timma taw kadi ko mburu mo ganduɗa hayso joɗima guila subaka ha nangue muti hay janggo mum kala yorata kalɗo jiiɗa ene hecciɗi ene weeli ñamde tene kadi ko dakame e vitamine ɓolo kala furuji mburu ɗi Abdourahmani Ka président suudu men SAS oɗo hen nafour mburu e ballal Demba Hudu Tall kame Ali Hudu Tall taweteɗo hande to Silla worgoɗo hen haɗani ɗon tan courant sa heewi ƴakkede koye guure mawɗe ko wayno Dakar e ko nandi hen kala kono kadi hande o sa ari ɗon ene wawi ni daña ɗum nonne kadi ne wonde gatoje goɗɗe kala oɗo hen nafour moƴƴo jaaduɗo e jamanu kala jiɗɗo winditade par lewru kala emo heebi wallidema daña mburu moƴƴo hayso tawi a ala ñiiƴe aɗa wawi ƴakkude kono kadi a sohlani ni beurre ni chocolat e kala waktu mo jiɗɗa ko mburu jafɗo belɗo ƴakkude jaaduɗo e jamanu woni oɗo hen nafour mburu mo yaltinta e kala saaha sa yiiɗi jokkodirde e oɗo henna four mburu baɗɗo fayida jokkodirta koye Ali Hudu Tall mbatta ko 77 323 54 11 77 323 54 11 ɗon ɗo cuuɗi meɗen Silla worgo ɗo henna Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuletoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal ene wiye Ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko Ceerno Ahmadou Dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to Noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie woni Ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗon Ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala Ceerno Djiby Sy ko laaɓdo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ko wayno kiste fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal mborosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma Ceerno Djiby Sy ne yawrani worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji
ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko wonandel ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓen yiɗi wadde nde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange money so tawi a lumbi hen halis ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kileɗeɓe mum wonde safaruji to banggue makko ne newi ha no hannirta ni tawi ko taweteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaje 6 uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaje 2 woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo jeene rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete ko gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi tokka haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla ha no hannirta ni tawi ɗon min yii kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 72 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande 6 morso hitande ujunnaje 2 e 24 yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he
ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sal Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gattaten koye batu jagorɗe hanki o mawɗo ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki o toɗɗima directeur uji kewɗi kay caami kono kadi hewɓe hen ngabbinama hanki teskama hen noon wonande kay oɗo hen dawriyanke kadi ko janguinowo woni Amsatou Sow Sidibé kam woni toɗɗaɗo gardiɗo ko fati e banggue catal Sénégal darantogal haqqe innama ade nde tawno kadi mo ɓuuri liƴorade e nder oɗon fannu no fewi ko wona ɗum ko noon wonande gardinoɗo catal kuɓɓam gendi leydi Sénégal ngal hinde Sonoleka woni Pape Dem Biteye ittama e poste mum natti wonde directeur général oɗo saaha toɗɗa ɗon wonande ko biyeteɗo Pape Toɓɓi Gaye o saaha kañum ardi ngal ɗon catal yanten kadi toɗɗale kewɗe hanki mbaɗama e oɗo hen batu jagorɗe hanki o ñalawma inniraɗo taaridi kanko mawleydi Sénégal wo erima ɓiɓɓe gendi ndi leydi Sénégal karde lorata leɗɗe nde tawno lekki ne moƴƴe cellal kami fofandu kono kadi ne haɗa yooro kam ene wondi kadi hokkere hande teskade yoga e nder aduna o kala ɗum noon hanki o lori lekki toon to wonande galle lamorgo to e nder jardin mo paale o ko guila to noon wo eri nde yimɓe mbawata wattude hen haqqillaji mumen no fewi ñalɗi lulde taw kadi ko toon to sikkada ɗum noon wanno koye yontere yawtunde gasno ko hecci hanki o ɗum noon hollitama oɗo saaha woni hen kadi enen jaadi e yiyande mawleydi woni hen noon puɗɗima ñingde ɗum seeɗa no fotiri kala ɗin dossier ji kaɓɓama ha tiiɗi jogori totte ɗum mawleydi o haɓɓite o ndaara kala hen noon ko seyni ko ɗum woni ko jogori ɓennoyde ɓen noon simmotoɓe huɗon bon ko innira ko yamba haala mabɓe kalama toon so tawi kay woni joomum nanguirama ɗuma taw ko fooɗoɓe oɗon fannude joomum ne wasa lelade e kaso kono yoɓata ko amande sattude no fewi ko ala ɗum ko kadi ustude doole magistrat en e ustude doole ɓen joguiɓe doole kay kala moɓe beela tan fukkude saria e dow mum ɓe pukkat ɗum kala koye sarɗoyeji ɗiɓe jaltini keesi gam beele ɓiɓɓele ndi koye finane ha moni kalaji heeɓa e wellitare mum kame fandare timmude no fewi keddoɗen koye cuuɗi ñawoje Adama Faye ko banum gorko Mariama Faye Sall kono kadi ko keynum gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ko on kay walno hanki jamma mum to commissariat ne waɗa garde à vue jeyno sababu ko yeydemo terrain mo ganduɗa jar mum ne heewi haalisa kono hande o yalti jeeyi sawo yaltidemo noon ko yebdemo 500 million ɗereɗ ha timmi taw kadi ko on terrain mo hollitano omo waɗi hen gueɗe ɗe ganduɗa ene taga neɗɗo nanguede ha nanne kaso woni kay mo yaltani kaso ko Doro Gaye mo ganduɗa koko nangani udda taw jeeyi sababu ko fati banggue terre leydi mo jarmum woni milliard e ko fawi ko président franc CFA taw kadi koye gullitogol goto e ona mo jokkodirno wonande noon collectif uji kewɗi hanki moɓodiri kamɓe kala erango mabɓe ko kanko biyeteɗo Doro Gaye nde accitte ko ɓuuri yawde yaccade hewɓe noon kolliti Doro Gaye oɗo henna kay jungum ne yaaji no fewi ko fati banggue andi kappe en woni yimɓe taƴaɓe koyɗe walla yimɓe ngakkaɓe doole no fewi kono kadi e wallide daaraji alqouranil karim e ɗin fannuji kala guel to Touba ha to Kaolack yoga e nokkuji goɗɗi kala jogorɗo kay nottoyade wonande gullitogol ko wiyete convocation ko Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur to Walfadjri ma tawi to dik koɗen keɓani hen taw ko laaɓi beele o yeehi walla o ala hol nawɗomo toon nayimo toon ko jaydiyanke walla nayimo toon ko gonnoɗo jagorɗo gendi leydi Sénégal woni gonnoɗo jagorɗo leydi Sénégal woni Marie-Thérèse Fall Diouf ko on tigui nayimo toon ɗum ko caggal kay wonande o happi on o feni e dow inde mum e widemo kanko on wonande jagorɗo nawɗomo toon o Louga UF ɓenne kadi kolliti hikka kay ɓe jiiɗa yiide ni kala ken wiye Sabara Mbaggu walla ni Simba wiide hoore mum ko gaynde woni mbarodine desina hoore mum en ñakkoye sukaɓe eɗen gandi hey fitinaji walgoji gañande kareli enen jalta hen tawne yaada e sabaraji ɓe kolliti noon hikka ɓe jiiɗa yiɗum ɗin hen école aji e nder diwan Louga kala gam teskede o saaha noon hewɓe puɗɗima wattude haqqillaji kañumen yataw jogorani hadde sabara kame Simba nde tawno kalɗari fitina e dille ne keewi wonde ɗon to Sindiara nanga toon ko nayo ten ɗiɗo noon dognanno ko huuɗo bon koko
kamɓe nayo kala mbiyama teeb capanɗe jeeɗiɗi kilo huɗo gonga ko grama woni ko teta e maɓɓe woɗɓe kadi nangaɓe nanguira ko capantate jeegom piccal 5 kilo taw kadi ganduɗa ko huɗo bon koko ɓe non ko ɗiɗo gonno koye moto ɓe gonno koye oto ɓe nanga ko 2 heures jamma taw kadi ganduɗa hen goto ne wiye a en juufa goɗɗo ne wiye be joɓa e a thiam nonne kadi e a diallo ɓeɗe hen kala ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe taw kadi ganduɗa ko cimtol ko fate cocaïne 2024 lebbi jeegom tan e nder ndeɗo hen hitande walla nde kay duwagne mo leydi Sénégal jaggi kene fotto wonde 1,413 kilo taw ko cocaïne 5,9 milliards fo biye tettaɗo ko noon kadi 1,155 taw ko huɗo bon koko médicament contrefaçon Thiès Kaolack Ziguinchor Fatick e nokkuji goɗɗi duwagne mo leydi Sénégal koko sirgini ngam oɗo saaha daraden darde tinde langa Mam Saydou Ndoura kam woni lomtiɗo wonande Saydou Bokara Yag oɗo noon o yomti ɗum hande o kanko Mam Saydou Nourou kanko Mam Saydou Ndour woni directeur général de la police ko hande o fuɗɗi golle makko foti maw tihñu kay ɗi bandiji baɗoji gueɗe bonde wujjoɓe awoɓe e posu janani kami galle janani kala ten o yurmotako ma o daro hen darde tinde kay ha jami kisal ko noonne kadi ha moni kala wona wellitare taw ganduɗa kala ko joƴƴinɗa ko joguiɗa ene wawa hisde no fewi ko hande o fuɗɗi golle makko ko fate heɓanade julde taske ɗum noon ko janggo aljuma jeeɗiɗo hen lewru wi cetal tambingal laaɗi lewru han maɓe batu mabɓe toon to RTS ɓe cabbo téléphone aji ɓe noddo beele lewru yiyama zulhijja walla ala ko ay wonde kala jogori latade ko ñalawma janggo baroɗe teddungal ma kippodire baroɗe walla mbiyatma kippodire fettiyankoɓe RDC Congo ɗum wonata ko sanga 19h30 ɗum ko Afrique centrale 20h Afrique de l'Ouest jogori latade ɗum noon ko 3e ñalawma éliminatoire coupe du monde 2026 ngal kippodiral waɗata ko toon to Stade Abdoulaye Wade mo Diamniadio sen giwi leydi ndi Sénégal uddi ha laaɓi paaɗen koto leydi Mauritanie hanki o connexion sanga 21h kay ko kuppi ha laaɓi ɓen kay wawnoɓe nadde TikTok WhatsApp laylayti goɗɗi kala hanki koye men mbaali ko musde saaha kala naata téléphone mum ñoƴƴa so arani haydara yiila hoore haaɓa ronka ɗanade tawno wonti e mum huɗon bon ko sanga subaka hande internet ati laamu ngu holliti noon ko ɓoggol nannogol e nder maaje iwgol toon to leyɗele Espagne ko ngol kay woni dañugol caɗele kono jamma hanki o kala ko jamma golle fewnama ha feewi jillu hoorejo leydi Mauritanie en tant que président union africaine tawite toon to Corée du Sud sifande nandiral e calɗi kewɗi hakkude Corée du Sud kame leyɗele Afrique kono kadi hakkude Corée du Sud kame Mauritanie ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Modj ma arta men e yaññade ko fate banggue jillu kanko hoorejo leydi Mauritanie toon to Corée du Sud taw kadi koye sommet Corée du Sud e wonde Afrique naɓe mi salminima en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV kabaruji men e leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o gartatan kay koye e oɗon sommet mo gardiɗo ho leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani kanko kadi ardi union africaine o waɗi haalande makko kay e caggal kay nde on sommet banno toon to Corée to banggue worgo to o waɗi noon nde uddete nde kanko ɗo haali hen haala makko e ko fati e oɗo sommet no fuɗɗori ni hani kadi no gastere ni kanko noon wi wonde oɗo sommet dey woni ni kay wonde hono dongre Afrique nde hono udditare e wawde kay jogade hen taw kadi ko no feewi o humpito hani e jokkodiral ngal ɓurli tengtude ma waw kadi hono dongre Afrique nde ma waw kadi hono hettede ha wawa kadi addude golle mum e oɗon taw kadi esti taw ko goɗɗo o ha wawa hono wawde ɓeydude hattan e sende mum e wawde kay hono yiyede e kala saaha so tawi wonde wonko fewja taw kadi ko pewjugol ngol ko kuftugol ngol ma o saaha maɓe mbawa kadi hono kadi teskede e kamɓene e
yiyande mabɓe ene wayi noon ɗiɗo fof konngudi wawi kadi kanko hoorejo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani e kadi e wondemo gardiɗo dental taw kadi ko leyɗele hono Afrique o wi wonde wono kala taw kadi ko oɗo kadi kono haalande makko woni discours makko taw kadi oɗo sommet taw to Corée Afrique to Corée Afrique o wi noon ene wayi noon jencuudi ndi waɗi kadi jencuudi moƴƴiri no feewi kadi ko jokkodiral moƴƴal kadi ko jiiloto ko yilotono ko e ɗen kadi taw kadi ko parti ji ɗiɗi fof waɗi kadi taw kadi ko gueɗe mantinɗe no feewi ko fati noon e mbayladi hani e fate e remru hani e fati noon e laabi e faggudu ko fate e numérique hani ɗi kuɓɓam hani e waylo taw kadi ko weeyo e ɗum ɗo fof wonaniɓe hen gartam tigri ko jencude e oɗo sommet addine Afrique naaɓe ɗum noon ene wayno de kadi wawi kadi wonde kadi jokkodiral kadi e laabi pewɗi hakkude dongre Afrique nde e Corée ɗum noon ko hunde moƴƴere no feewi kadi ko hunde ndeɓe kadi mbanno kadi e haqqillaji mabɓe kodi ko jokkodiral ngal moƴƴal ha wawa kadi addude ko tiiɗi hakkude taw kadi ko rendinde kadi e taw kadi ko doole mabɓe rendinde kadi taw kadi ko miijoji mabɓe gona gooti haɓe mbawa kadi kono liggodade e gueɗe kadi kono payodinde kadi ko fayi arde e ɗum noon ko hunde moƴƴere no feewi hakkude kadi Corée o e banggue Afrique o ɗum noon ɗawayno ono oɗo kadi cérémonie ɗum noon o wawa wiide wonde kadi amo gasa taw kadi o yettani on gardiɗo hono leydi ndi e dendagal aranɓe ɗon leyɗele mumen ardiɓe kadi leyɗele ɗe kamɓe foof amo yettaɓe amo jaraɓe e oɗo sommet taw kadi omo yetta kadi on gardiɗo ko leydi hono Corée biyeteɗo kadi taw kadi ko Yoon Suk Yeol ɗum noon amo yetta ɗum no feewi e darde mum mantinde e nde kadi wawi hono jaɓɓadeɓe taw kadi ko jaɓɓugol kadi payodingol no feewi kadi ene wayno e dendagal kadi ɓen kadi ummoniɓe kadi kono leyɗele hono goɗɗo foof ɗum noon amo yettaɓe e no feewi no soɓo kadi yaari no foti kadi hono yaarude dayetiniyere ko ɗum ɗo wonno kam putal men e ɗemgal pulat ɗo e leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ko rokko mo sarɗo ko gam weltade Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo golle ma jooɗi peewi a yañima no feewi ko fati e banggue jillu mo leydi Mauritanie tanka wonande gardiɗo Union africaine taw kadi ko gardiɗo nden jonde baɗɗo discours mum toon to leydi Corée du Sud gam jokkodiral hakkude Corée kame Afrique keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie sifande nandiral hakkude Qatar kame Mauritanie ndema e fanno algo noon ko kuɗoli taw kadi ko kewɗi gartam no feewi ɗum noon koye yoga e takkomaje ɗe leydi Mauritanie ha wona kadi fartange ɗum noon ko gardiɗo kaggulaɗe mottanita woni Ahmed Wuld Khatari mbawi sifandirde nde ɗon sifande mawde no feewi to wuuro Sehil Babi ken tolno e temedere coopératif rewɓe keeɓi balle ene wonde haalisaji ɗum noon ko hebanade ndema ngarɗuka beele kadi ha ɓuura wawde yadude e jamanu yaltinde rewɓe e caɗele to banggue noon hollirde hoore mum e siftinde yimɓeɓe jiyami koye ƴamoɓe leffol laamu woni ko woni wadde Biram Da Wula Beydi hanki jamma o jillu makko toon to Nouadhibou Dande Maayo hewɓe noon jalti e keɓendi gam jaɓɓademo alwiyam holliti wonande gorko jomgalu kewɗo haalisa wanjani milliard ko préje uggiya ɗum noon wonande Mohamed Wuld Cheikh El Ghazouani on noon iwi koye posuji wonande Mohamed Wuld Bo Amatou gam walliddemo e ɗiɗo hen sumgoji payaɗi wonande Almorabi toon eɗen gandi ko équipe nationale mo leydi Mauritanie oɗo saaha nana dillina ɓandu mum seeɗa ɗo kaleten ɗo tan e mintaji cetta tan maɓe kippodira e baroɗe walla maɓe kippodira e équipe mo leydi Soudan ɗum noon waɗata koto Nouakchott ɗo taw koye dawal tataɓala éliminatoire ko fate banggue coupe du monde 2026 haade men yatta Maroc jeeheten haade men yaade toon to leydi Mali Alassane Oumar Mbodj paɗen ko toon to leydi Maroc ken tolno yimɓe jeetato mbasi pittali mumen
capanɗe jettoye goo mbawi kay oɗo saaha tawede cuuɗi safara jeyi sababu ko yarde ɓe konjam ɗam konjam noon ɗam wona moƴƴam ko ɗam posna ɗama kono kadi ko wala ɗum ko e nder wuuro wiitengo Sidi Ala Tazi ko ngon wuuro ko toon ɗum waɗi wi jagorɗo cellal ɓalli o ɓen taweteɓe cuuɗi safara ɗo saaha puɗɗima heɓde cellal ɓalli mumen no fotiri kala sen giwi to leydi Maroka ko to leydi Mali paɗena ɓen liggotoɓe bankaji établissement ji neldiɗe haalisaji e tiroɗi kala hande o kay hewɓe koye ngati ha heewi noon ɓen neldaɓe haalisaji ne donki tirade jeyi sababu noon ko syndicat ɓen heedanɓe on fannu koko natani hofgo juuɗe gollata balɗe tati alhamis aljuma aset kala hay goto kay yahata banque yaltina haalis gam wadde pos mum walla faade banggue goɗɗo jeyi sababu noon ko wonande nanguede neɗɗo mabɓe mo ganduɗa ko koolaɗo kuuɓal UNPM ɓe kolliti noon on da citte ɓuuri yawde golle jokka sowona cittaka kay ala ko ɓe mbawi gaynande ɓiɓɓile ndi ha tenti e haydara goɗɗum balɗe seeɗa tan heddi e julde taske moni kala ne yiilo layya so tawi kay dañi teskede noon ɓen yiɗɓe gallaji mawɗi ɓen yiɓe jawɗi mawɗi oɗo saaha nana cegodiri ñiiƴe so tawi a ari tan piiri haalama joom segodirat ñiiƴe tan ronko yo ñiiƴe mum cengto heddo waɗa cengi deeƴa ha ɓooya yiila hoore miijo noon goɗɗum nde tawno wowi ko warde jawɗele mawɗe no feewi ɗum noon sohnaɓe ne paadi ɗum toon to nder galleji mabɓe to ɓurdi en famɗude tan prix ko 50 ujunere ha 80 ɓe kolliti ɗum ɗo henne ene muusa hoore to ene kadi ene bonna guite kam e nanɗe kala colonel Assimi Goïta hanki o wo toɗɗima nogas colonel nogas taw kadi ganduɗa ko ɓeena taw kadi ganduɗa ko officier ji armée taw ko yaltuɓe promotion baɗɗo fayida taw ko garde général de brigade ɗum noon ɓe toɗɗa ko hanki e batu jagode taw toɗɗiɓe ko mawɗo leydi ndi beele kadi leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal a duumigala wonande kepi équipe mo leydi Mali ma hippodira ɓoyata tan 19h saga juulal futuro maɓe kippodira e équipe mo leydi Ghana ɗum koye dawal tataɓal ko fati banggue wonande éliminatoire coupe du monde 2026 ɓe pettata koto Bamako to bowal ngal 26 mars ɗum waɗata ko ɗo tan e waktuji daɓɓi seeɗa ɗum uddi kumpital men toon to leydi Mali to leydi Guinée Sellou Delen Diallo hanke jayde France 24 ko toon o suuti konngudi makko holliti nguɗo hen laamude jooɗigu no yiiriɓe ni ɓe gona diroɓe ɗo e 31 décembre mayi ndeɗo hittande wonde ngal kaldigal kalongal kanko Sellou Delen Diallo gonnoɗo hoore jagode leydi Guinée 2004 2006 mo ganduɗa kam ardi FNDC taw kadi ganduɗa koye landaji ɓurdi hande teskede e nder leydi ndi tigui rigui o holliti ko seppoji tan e haare mawde kay ittataɓe ɗo hen kamen mabɓe daro hen darde tinde langa haaɓe mbawa ittude ɗon laamu transition beele kadi jaam duumiɗo ene wawa artude e nder leydi ndi leydi Guinée teskama accident ji ne keewi kala ñalawma garɗo ngol lawol kay laabi ndi yoɓoto tan pittali hanki noon ko accident musto waɗi taw kadi ko ɓe yiilitonoɓe no kotiri e galleji mumen ɗum koye lawol nokku biyeteɗo mankoro noon ne tawe e nder leydi ndi ko toon ɗum waɗi e nder wuuro wiyetego Bayla kene foto wonde pittali nayyi walla ni wiyen kene foto wonde pittali joyya woni heddiɓe oɗo hen accident hewɓe kadi gañima hen kene wona 41 neɗɗo gañi hen jeeɗiɗo tampina fewi ne tawe to hôpital mo Zéré Kor hen heɓe mabɓe noon patno koye galleji mumen gam yidde jultoyde e nokkuji mumen autorité ji leydi Guinée kadi kala ko fate banggue taƴgol leɗɗe ladde nde gandi leɗɗe bois rouge kewɗe ko toon taƴete nawe Europe walla Chine banggueji goɗɗi kala jagoɗo taaridi leydi ndi haadi ɗum ñalawma hanki o siifi kala jiyaɗo kay e oɗon fannu ko satti ko fayte e dow mum laaɗe tati puɗɗima artirde ɓiɓɓe guinenaɓe juukiɓe ceene toon to Algérie Niger ha fayma toon to Égypte hewɓe garti que kenon 153 hen nayo ko bebbeji 15 ko minor en ɓeɗo hen puɗɗima artude toon to leydi Guinée gam teskede wonde Guinée kay yimɓe mum taweteɓe caggal leydi hewɓe hen o sahani goyto fandare mabɓe kay ko nde laamu mabɓe
artitaɓe e ndera leydi maɓɓe to Côte d'Ivoire fitnaji bannoɗi e sumgoji 2011 duuɓi 13 hikka ɗum noon ha wargoji kewɗi e wiidi loni ken tolno e pittaji ujunnaje 3 teddima e nder ɗeɗo golwole hakkude Alassane Dramane Ouattara Kamel Laurent Gbagbo ngan sanga moni kala ene wiya ko kañum gañi nandiral noon heɓama wonande kay ɓen waranaɓe hen yimɓe mumen keɓa maayo men jaaha gubboya kadi noon nden deftere udde ha laaɓa ɓe kuccana goɗɗum hanki o noon ken tolno e 14 neɗɗo taw kadi ko baranoɗo hen ɓalline gonno e glace ɗi jaltiyanki mbawi ubbede ko wona ɗum ko noon kala koreji kay kala horrol baranogol heeɓi go piccal 5 million copreje franc CFA wi ɗum yakko oɗon muñitoro wonande ko mayno ko ɓenni keddotoɗen ha joni koye Côte d'Ivoire école aji leydi ndi 2023-2024 CND hasa ngal catal ɓe jaltini cimtol ɓe kolliti 450 suka debbo woni kay gonɗo reedu taw koye hakkude 2023-2024 taw ko ɓen yahoɓe école ne janggoya yoga e région ngaji leydi ndi ɓe kolliti noon ɗum ɗo henna ko cimtol kulɓinigol no fewi tawno kadi ko sukaɓe yakoraɓe to banggue jangde ɓamtude e oɗon fannu ha ɓuura kay wawde yiitaden koye men tobbene jeeɗiɗo koninke mbasi pittali men wonnoɓe motone gone patrouille mumen taw koye parka penda taw koye parka pen jaari taw kadi ganduɗa koye nder leydi ndi kamɓe noon yene mabɓe toon ko joguitiɓe armée ji ɓeɓe tuumi ɓeɓe mbiyata jihadiste en jeeɗiɗo e mabɓe mbasi pitali hewɓe gañima ko noɗo saaha losko kamin nden kane ɓeyda e nder leydi ndi ha ɓuura teskede to Soudan ko jangu musgu e wargoji bonɗi woni ko waɗi ɗum ko groupe paramilitaire habdiɓe wonande kay laamu militaire leydi ndi ɗum noon waɗi koye wuuro woto tawetego to hakkude leydi to e nder état mo Al Jazeera eta nder Jazeera taw ko wiyetego Wadi Al Noura koye gon wuuro tigui ɓe liiƴi ɓe jooɓi toon pittali temedere hewɓe gañima toon kono kadi ɓe nderguiti toon basuji kewɗi ɓe kolliti jeeyi sababu noon naddeɓe toon ene suuɗi ne waɗi toon basuji mumen armée leydi ndi taw ko armée loyal keptinaɗo ɓe nderguiti ɓe tetti toon 70 fetel kamen wonde armée ji kewɗi no fewi woni koɓe tetti hen seftinde moon komo joni hitande fawde fiyande wande hakkude ɗiɗo hen généraux ji ɗiɗi taw kadi ko généraux ji goto kala ene wiya ko kañum ardi leydi ndi pittali kewɗi keddi hen hewɓe dogui hande leydi Soudan ene ronki wontude leydi ndi foti wonde ndi to Burkina Faso jillu jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie hanki o nandiral sifama toon gueɗe kewɗe ndema cellal ko fate banggue jangde kono kadi armude leydi ndi haali ndi daña fandare mum ko tonne kadi kanko jaagoɗo leydi Russie o holliti occidentoji ballata mon jiiɗi ko irde mon ira gujja ngaloji mon Russie noon ari ko wallude mon teni ma wallu mon ha dinguiri mon ndeeƴa teni kadi koɓe ɗoftiroɓe yimɓe jamɗe yidde kala kay ko caɗele gonnoɗe maɓe momtu maɓe ɓeydu darde maɓɓe haɓe ɓeyda darde maɓɓe e leydi Burkina Faso kame Afrique kala koɗo no waƴƴettirano makko ndi o yaɓani jammena lamorgo leydi Tchad hande o omo tawi to Idrissa Déby Itno ɗum uddi kumpital men paɗen koto joolam jabiri leydi Russie Vladimir Poutine hanki yaltini konngudi mum o joofi ko occidentoji o holliti so tawi kay on gembi ha tiiɗi wonande Ukraine taw ko misilaji bawɗi kay woɗɗoyde to woɗɗi kankone maw gembu yimɓe ɓattiɓe occidentoji mbawa kañumene weddade toon kala ko ene booma ene bomba on mbaɗat tan mi waɗa woni hanki ngoɗo digango manggo ngo digango digui ɗum wonande Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ko wona ɗum ko subaka hande o suka France najo goto kam nanga toon to Moscou o nanguira noon ko ñukkidade ten ñukkidade sa nanguirama e leydi Russie ko duuɓi 5 e kaso ko alda e yaafede Israila holliti wasi koninki mum goto taw koye fiyande wulde jaw wannode subaka hande o to kerol hakkude leydi Israila kamene wonde Liban taw koye pelɓodiral hakkude maɓe Hezbollah mo Hassan Nasrallah Israila holliti Netanyahu Benyamin wonande kay combat opération mawɗo moɓe jiiɗi umminde toon to kerol hakkude Israila kame Liban ko hunde waɗande important wonande Israel to banggue nden kay kisal Hezbollah holliti
ene fadi tenema jabbo nden fiyande France ene ɓeyda jokkodiral hakkude muɗum e Valdemir Zelensky tawete hande to Paris lamorgo leydi France ñalawma janggo maɓe jooɗoɗo hono no wiide hoore leydi France ma wallita Zelensky ha ɓuura kadi wawde dañde doole 650 millions koppareji euro woni ko France yiɗi wanjandemo France hande hooreɓe leyɗele kewɗe kay ene tawe toon to Normandie jeeyi sababu noon tawedeɓe toon ko yuɓɓindeɓe mandittare hitande 1954 kewno hikka duuɓi 80 koninkoɓe hewɓe arnoɓe to Normandie ɗum ko caggal nde Allemagne tetti leydi France heeɓi ɗon fanngini jeeyi sababu kamɓene ɓe nottima e oɗon fannu oɗon ñalawma hande Joe Biden roi Charles mo Angleterre hewɓe woɗɓe kala ene tawe toon to Gaza heeɓi fiyande bonde subaka hande o taw koye école toon to UNRWA ɗum noon koye ñiɓirde doga molto en iwɓe toon to Palestine Israël holliti jeeyi sababu bombude toon ene suuɗi toon basuji Hamas en ken toon 30 ko fayi fittandu woni ko wara toon musidɓe tedduɓe ngo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jamallo hiranena